Wakkilo fewndo wo fewndo tentini e ndu lewru ɗo. Hiɗen geli Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani wonde jemma be jemma e nder jemmaji suumaye ɗin no woodi ɓe Allah rinɗinta naatugol yiite. Mo rinɗi naatugol yiite, haray waɗɗike mo naatugol aljanna, ɓay wonata naaka yiite woni naaka aljanna woni. O wi ɗum ko jemma be jemma non. "Inna lillahi utaqa'a minan naari fi kulli laylatin, wa dhalika fi shahri kullihi." Yo Allah windu en e rinɗinaaɓe ɓen, hara en naatata yiite few, en rewata toon fes. "La nasma'u hasisaha, wa nahnu anha mub'adun." En nanata ha hito magge. Haray ɗum noon ko wakkilagol. Yo neɗɗo waɗu wonde ndu lewru ɗo o, ko ndu ɗo woni suumayeeru sakkitiindu ndu o hoorata non. Ɓayde nganndi ko neɗɗo balɗe ɗen ko juuti wo, balɗe ɗen ko juuti. Ko o hoori suumayeeje buy wo. Hitaande goo tawa nden suumayeere ɗon si o hoori nde, aroore nden tawata mo. Yo neɗɗo waɗu wonde haray ko nde ɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓan en ko ɓeydugol wakkilagol 10 sakkiti. Yo on tigi ɗuytu faaleeji aduna ɗin, o fewtina ɓernde makko ko kin, o fewtina ɗum jeyɗo mo on, o holla Allahu subhanahu wa ta'ala mo waawi maccinɗinnanaade Allah, mo waawi rewde Allah, mo waawi wakkilaade e denndanangal dewe meɗen. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana, e balle ko wonɗon e waɗde kon, tambitagol jamaaji ɗin ga, kala ko nodda onon musidɓe wonɓe ɗen. Hiɗon tambiti ko yuppiti kon cende ɗen fof. Hiɗon jarna, hiɗon weltana, miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan on ɗum ka peesirɗe moɗon moƴƴe. Yo Allah ɓeydan on yaajeende nden, ɓeydana on ɓuttuji ka wonɗon ton, okkora on teddungal aduna e laakhara, jaɓana en denndanangal golleji moƴƴi ko wonɗen e waɗde kon. Haray mi daro wano ɗo, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idha kan fi as'ila, faltatafaddalu mashkurina ma'jurin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya docteur, haray on jarama, weltanama fata. Ɗo ɗo ko leeru Qur'ana. Joni haray ko landal aranal ngal, janngugol Qur'ana on tippina, ɗo kadi jannga tippina, jannga tippina haa on tigi waawiri wo, haa suumay on timma, e so tawi hara si timmini nde wootere, hara ko suɓugol jooɗi inna ila amma yatasaalun haa naasi, on tigi ettoto no ɓooririra e ɗum ɗon, haray ɗin ɗo ɗiɗi ko honɗum woni ko wasiya on tigi? Naam. Tawi. Jooni haray on yaafoto meɗen, min faala ñomutugol ga kadi, e nokku meɗen jogii ga, haray kono wasi men filitoto lande ɗe, inchallah, on yaafoto, fino men arestira ga, sukaaɓe ɓen kamɓe kadi ɓe faala naɓde ka réseaux sociaux ji. Jooni haray ɓeeɗo ko landi, Cheikh Marela, ɓeeɗo ko landi ko jooni ka suumaye ɗo janngol Alqur'ana ngol. Janngugol cippina, fuɗɗito kadi cippina, fuɗɗito cippina haa numaaya. Ɗum ɗon, janngol cippina nde wootere, yeeso to ndaara ka faala ɓowrinde ton, refto ka ɓowrinta ton, ɓowrina. Ɗiɗo ɗiɗi ko honɗum ɓuri moƴƴude? Taban ka moƴƴugol ɗi fof hiɗi moƴƴi. Heddi ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ɗen ge anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf." O maaki, "Jannge nde deftere Allah. Jannge deftere Allah nden, sabu na mo janngi harfere wootere e deftere Allah nden, 10." Maaki min naal noon alif lam mim, ɗum ɗon fof ko harfere noon. Na harfere, ɗum ɗon fof na harfere wootere. Alif on ko harfere, laamu on ko harfere, mim on ko harfere. Jooni noon, kono on hiru fil Qur'an, hunjagol Qur'ana ngol, no haa toon jini on tigi waɗa tarkis, on tigi refto ka hunjino toon e to no ɓowrira. Jooni miɗo tanƴini ko ɓuri moƴƴude kon, si on tigi janngini uji ɗi o faala ɓowrinde, o hunjooɗi, o ɓowrina ɗi, o heɓa ko o janngina, ko o janngi, ko colli ɗiɗi hayre wootere. Sonndugo woni etagol hunjo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa wa barakatuh, docteur. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Mahmoud. Naam, hiɗon e jam ton? Yettude Allah ɓurɓe Philadelphia, hiɓe e jam. Fof no e jam, alhamdulillah. Haray o weltanaama, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barke. Hari ɗo mute, waɗi mute. Ko ɗo no noddude, ko ɗum woni e ɗumanaade hito ngon. Naam. Voilà, hari ɓoggol ngol taƴi hakkunde meɗen. Min ni ko mi landito. Ko o wi'ay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka o wi'ay astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko honno e mon o wi'ata? Fay mi nanaano moƴƴi ɗon. Kono ko feeñi kon wonde haray Cheikh Mahamoudou en, en ala, ɓe ɗo no noddade tun. Mi annda si en, voilà. Jooni habbe seeɗa nani, men change téléphone nani. Lien on ɗo. Jooni arti, jooni arti, Oustaz. A, habbe seeɗa tan meɗen waylinde téléphone ji ɗin ɗo, habbe gokkun. Hiɓe mari lan. Recording in progress. Ko noon ko wonno wullude. Aha. Ay honno? Ko ene joƴƴi. Sikki ɗo ren laaɓi. Ɗo no laaɓi. Si tawi ene, micro no waɗa mute. Ene gaɗa hawrude. Eyo. A, ɗo joni on nande men? Eyo, moodi, hari ko téléphone mawɓe, joni noon ko téléphone sukaaɓe. Joni mi landi to, ɓe ka Cheikh Mahamoudou landi ɗo, mbiya ka mi annda si ko o wi'ata kon ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko mi andi kon, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so salminino ko o wi'ayno taw, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," laabi tati. Wayno, "Allahumma anta salam, wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram." Ɗum ɗo min miɗo andi ɗum. Amma yo fuɗɗor wi'gol, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Mi hawrali e mum, mi naali noon alaa de. Kono mi hawrali e muɗum, mi yi'aali. Si tawi o wino ka Sahih Bukhari, yo waɗon i haala. Yo waɗon i haala ko dambugal hongal, yo waɗon ragmul hadith on, inchallah, o ɗaɓɓiten ɓay Sahih Bukhari no woodi. Kono noon min mi yi'aali ɗum, ko mi andi ko kana yastaghfirullaha thalathan. Wiyan, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Naam, haray min ko non woni ko mi andi kon. Wa billahi tawfiq. aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Ustaz Ali, ɗon waawi ƴettande ɗon kenen hammi rewto mo lande ɗen. Bismillah. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, on docteur o ɓe ɗo hadith no kan Sahihayn, kono ko Ibn Abbas o inni, Abu Hurayra no salmini ko takbiraaji ɗi. Maintenant, haray so ko ɗo makko ɗo ɓe inni haray ko ɗum Allahu Akbar. Si haray ko ɗum ɓe bida. So tawi haray ko ina. Jooni haray lanndal an ngal ɗo docteur ko marɗo lande ɗiɗi. Haray aranal ngal ko goɗɗo ko lanndi so tawi mo anndi jooni no yimɓe anndi ɗo yimɓe leydi Borno haray ɗiɗi ɓuri ɗum tawata. Jooni ɗo situation goɗɗo waɗi yaaye mum haa ɓeyngu mum. Fiilani ɓe kaydi, ɓe addi ɓe France, par exemple. Jooni noon ɓe ari to, ɓe siñi kaydi, yaaye makko, ɓeyngu makko ka kaydi, ɓe siti. Jooni noon on ɗon gorko, mo faala jombugol ɗum jiwo goo jooni. Ɗum noon lanndi, est-ce que haray ɗum no waawa sellugol yo ɓe jombidir? Parce que ko ɓe ɗa winndi ko ɓeyngu makko haray ka état civil. Ɗiɗi ma hay so jombi o ɗo kadi, parce que ɓe seeɗaali ɓe waata wonde ɓeyngu makko ɗon, hay gouvernement anndaa ko ɓeyngu makko. Est-ce que sharia l'islam no sellini dewgal e wono hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo? No ko Ustad, Cheikh Ali, fillite kadi fan hacce mi alaa nande moƴƴi hari. Ene ɗo ɓeydata ko ɗo. Voilà. Cheikh Ali, ɗo wondi e woɓɓe kala lanndal ngal lanndɗen, ɓe fillita to lanndal ngal, ɓe jaabo haray ko raɓɓiɗina wona straight to the point, lanndal one at a time. Ok. Docteur, lanndal ngal ko goɗɗo sagata o addi yaaye makko France. Jooni noon ko addiri ɓe wa ɓeyngu makko. Jooni ko état civil ko winndi ko ɓen ɗon woni, ɓeyngu makko. Ɓeyngu. Jooni noon mo faala noon ɗum jiwo goo. O haala ɗum jiwo on fii ɗum ɗon. Jiwo noon inni ko est-ce que ɗum no waawi sellugol ko ɓe jommbindir kadi e dewgal jooni, parce que ngal ɗa jooni haray mi anndaa yo jabbu no haray si ko dewgal no wiyetee seena dewgal. Kono ɗo jooni est-ce que haray ɓe waawi jommbindirgol e hoore ɗum ɗon? Fii kala haray jooni oo ɗo on kadi himo o haalanii jiwo on, o wonataa kadi ɓe siñataa kaydi wonde makko ɓeyngu makko ton. Parce que himo mari ngal ɗa ngal o winndi ɗon ka laamu, wonde makko ɓee ɗa woni ɓeyngu makko. En kelike ɗo lanndal ngal ko jooni goɗɗo wano yaayiraawo muɗum. Na'udhu billahi min dhalik. O naɓa yaaye makko kono o winnda wonde ko ɓeyngu makko. Fii no ɓe yaara. Ɓay, yani enen koye faalaɗen ko yo yahe tun no yaara o. O winnda wonde ko yaaye makko, ɓe yahoya noon ka ɓe jaɓata ga gorko jomba worɓe e rewɓe ɗiɗo. Haray e laamu ngun anndata dewgal ngal hakkunde meɗen. Ko yo ngal wonu hakkunde men, beru meɗen. Yarli haray si tawi ɓe humi dewgal hakkunde maɓɓe, no lislaamu on wiiri non, e hoore na yo laamu ngun ton anndu, haray ka lislaamu haray ɗum ɗon ko dewgal hino selli. Ɗum ɗon woni lanndal ngal. Hii, jooni dewgal ka lislaam, fii yo ngal sellu ka lislaam, wonaa be ngal, be hewtoya ka laamu. Shartiji ɗin si tawi timmi, si tawi alaa ko haɗata hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, gorko on e debbo on, enɗan alaa haɗoojan ɓe jombindirgol. E alaa mawaani un nikah ɗi fof majji, alaa ko haɗata hakkunde maɓɓe. E wano, honno, ɓe fof ko ɓe e diina wota ɓe woni. Enɗan ɓattiɗan alaa hakkunde maɓɓe ko haɗata ɓe jombindirgol. Tawi ijabu e qabulu heɓike hakkunde waliyu on, waliyu debbo on, kañum e gorko on. Tawi debbo on no yiɗi, rida no woodi min at-tarafayn, seede ɓe waɗaama, teŋe waɗaama, haray ka lislaam, haray woni dewgal. Ko lutti ijra'aatiji luttuɗi ɗin to, ko waɗirte, ko si ko fii kaydiiji ma fii goɗɗum ngo, kono na fii sellingol dewgal ngal. Dewgal kan ko sellungal ken hakkunde maɓɓe, hakkunde maɓɓe diyaana tan, haray no selli hakkunde maɓɓe. Heddo qada an ka maɓɓe ton, ko problème si yanoyi ton, ko qada an ko ton woni goɗɗum, kono diyaana tan, haray dewgal ngal hingal selli ken. Si jiwo on jaɓi ɗum, ɓe humi dewgal ngal no lislaamu wiiri non, haray ella alaa fii déclaroyaaka ka laamu to, haray hino sella. Jooni non o hakkunde gorko on to e yaaye muɗum, ko ɓe waɗi ɗon kon ko harmi. Ko waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki piiji tati, sama kala majji ko soobe, soobe majji ko soobe. At-talaqu wan nikah wal itaq. Rinɗingol e dewgal e accutugol. Ɗiɗo, si a wowliri sama kala, haray wonti soobe, si tawi ko soobe, ko soobe. Donc haray ɗon ko ella moolanaaɗo, yimɓe ɓen buyno waɗde ɗum, woɓɓe naɓa banndiraaɓe muɗum, ɓinna ko ɓeyngu mum, woɓɓe naɓa sifa ɗum yaayiraaɓe muɗum, ɓe gasta jombude few, inna ko ɓeyngu mum. Hay mo gasata jombude an, ɓay tun wonaali dewgal. Ko wiigol ko jooni ko sama kala, ko ɗaynugol porto. Ɗum ɗon fof haray wonaa ko haani. Mo waɗi yo tuubo toro Allah yaafuye, kono hatta noon o jomba goɗɗo goo. Se oɗa ko, yani ko dewgal sama kala. Dewgal fenaande jooni ka, maana mum ko dewgal beru ka kaydiji ton. Kono eɓe anndi si ɓe hewti ka suudu, wonaa ɓeyngu makko. Oɗa noon ko ɓeyngu makko tigi ka haqiqa, ko woni ka kaydiji to wonaa ɓeyngu makko. Kono ka lislaam ɗon haray no dagi ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan, docteur. Jooni noon, si tawi woni hara ko bil aks, jooni wonde kadi sonnaaɓe ɓen, par exemple, ɓe ara ga, na ɓe heɓaali kaydi, ɓe neeɓi ga, ɓe halɗida noon e goɗɗo jooni, ɓe goɗɗo dewgal, fii yo jonnu ɓe kaydi. Kono ɗon noon jooni, par exemple, ɗo alhaali on ga, ɓe lanndi on tigi signe kaydi, si ɓe accepte mariage on. Jooni noon, min ko mi wattani ko yiyata woni julɓe ɓen, ɓe jonnude kaydi ɗin, ɓe nena ka imaamuujo mooɗon o signe wonde hiɗon jombindiri, si nattaade noon ka siti. Jooni, so tawi ɓe addi ka imaamu on, haray dalla fewre ɓe no kadi. Ɓe signii ɗum ɗon, tawata ɓe jombindira. Kono jooni noon, ɓe signii kaydi ɗin, ɓe naɓi. Est-ce que haray ɗum ɗon kadi yu'tabar zawajan ka, so tawi jooni goɗɗo kadi jombii mo ɗon? Haray ngal dewgal sellay hakkunde makko e o jombuɗo mo tigi tigi, tawata ijab e qabul no woodi e sadaka e ɗum fof. Tawata ngal na kadi no feere ɗon jooni. Haray ɗum kadi no waawi sellugol. E ɗon waawata sellude ko honɗum waɗi? Wonaa waliyu on okki. Jooni o almaami siiñiɗo ndin kaydi, yani o siiñi fenaande, mo anndi ko fenaande, o siiñi e hoore fenaande nden. Jooni ɗon waawata fii signature makko on tun waawata sellinde, puisque won ijaabe qabulu alaa, wonaa kadi waliyu. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin." Jooni non waliyu, na waliyu okki. Ko si tawii jooni hara waliyu ari, o wi o resini o ɗo suka o jiwo makko ɗo. Jooni non imaamu on ɗon o siiñi ɗum ɗon, mahike e hoore ɗum ɗon o siiñi ɗum, haray ko nikah, ko aqd. Kono ɗo na aqd. Ɗo ko khida, ko ɗayne, ko makr, ko khida, ko janfa, ko ghish. Ɗon ɗon haɗata fii on siiñi ndin kaydi ɗon. Ɗum haɗata goɗɗo goo no waawi mo jomboyde to dewgal tawata ko sellungal ngal, hara ko waliyu okki, hara shahid, shuhudu no woodi, maharu no woodi. Ko ɗum woni ko mi faami mum kon, wa billahi tawfiq. Ok, on ɗon jooni, docteur, exemple waɗi, par exemple, on jooni ɓiɗɗo noon heɓike e muɗum, tawa haray ko winndi ɗon ka kaydi, ko on signata wonde ma kanko woni baaba gooto. Ha, ɗum ɗo fof, ya akhi, ɗum ɗo fof ko fenaande. Kono, bi maana jooni o signoyi ɗon kanko woni baaba boobo on, ko hoore ko fenaande, puisque, yani, diyana tan wonaa kanko woni baaba boobo on. Yani, qada'ul qadi aw hukmul qadi la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan. Jooni ko ñaawoytee to, ñaawo on ko ñaawata kon wonde oɗo ko ɓiɗɗo oɗo, ɗum kaydiji signé toon. Tawi ka lasli wonaa ɓiɗɗo makko, ɗum watta ɓiɗɗo makko on ka l'islam, yani diyana tan. Hakkunde makko e Allah. Heddi, o yahi o woloyi fenaande, o wi'i ko ɓiɗɗo goɗɗo ko ɓiɗɗo makko. Kono noon ka haqiqa wonaa ɓiɗɗo makko. Few, ɗum ɗo fof ko, yani ko piiji ko wona ɗaynireede, sikke ko portoɓe wona e ɗayneede, kono ko fenaande yiltotoonde e joom muɗum si on tigi tuubaali, o tori Allah yo Allah yaafo mo. Naam. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray docteur en, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wa iyyakum. Allahu lanno ɓeyda on gandal, amin, gandal ngal e tawfiq on. Amin. Haray, ka Fuuta Daawa, WhatsApp ɗo, woɓɓe no landi ɗo lande ɗuuɗe. Naam, haray aranal ngal ɓe maaki wondema si tawi neɗɗo on o ɗaanike, ɗo e futuro on, o fini ɓaawo fajiri on noddineede. Est-ce que on ɗon, korka makko kan no sella? Naam, filliti. O ɗaano. Ɓaawo futuro. O fina o ɓaawo subaka. Yani o hunto tun o ɗaano. O finoya tawa fajiri ndin feeri. Subaka juulama, mana. Naam. Si tawi ara mo jogi, ara korka makko kan no selli. Naam. Naam, korka. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis Hafsa, hadis, ko sonnaaɓe Nelaɗo ɗiɗo woni ko filli. Hafsa no jeya e maɓɓe. Mi nasi ko Ummu Salama kadi woni ɗimmo on. La siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layl, aw liman lam ya'zimi siyama min al-layl. Korka alana mo fiɓaali hoorugol ngol jemma, mo anniyaaki jemma. Jooni noon e suumayee on, si on tigi anniike ka ñalaande aranere, o anniike wonde o hooray suumayee fow. Wano Abu Hanifa, kanko mo yaari wonde haray gasi ɗum ɗon, ɓay alaa ko waawata lombaade hoore e nder suumayee, si wonaa suumayee, anniyee gooto no waawi gaynude. Imam Malik no jogii ngol konngol kañum kadi. Si tawi o anniino law, jooni fii jemma gooto woni o anniyaaki e nder jemma gooto, oya anniyee arano, on ɗon no waawi yonde. Si o finoyii ɗon, yo kontin ñallal ngal ka lasili, haray anniyee oya o taƴaali mo. Taƴugo anniyagol noon taƴa anniyee, ɗum bonnay korka. Si goɗɗo hoori jooni haa ñalorma o inni, "Ah, hey, min yo, mi firti hoorugol ngol. Mi firti, fes, mi hoora hannde kadi." Wona ɗon, hara o ñaamaali, o yaraali, wona noon, tun seeɗa kadi o inni, "Ah, moodi, ah, yo aaden wakkilo yandi." Continue a timmina ñallal ngal ɗon, haray ngal ñallal ɗon ngal boni. Kono ɓay tun ɗa o taƴindiraali, haray ko feeñaninmi kon, ko wonde haray korka makko kan hino selli so hooroy ngal ñallal ɓaawo o finugol, ɓaawo fajiri ndin feeri. Wa billahi tawfiq. Ok, Cheikh Ibrahima Siré, en arta e mon ɗon e lamɗe ɗen. Alhaji Saadu Sow, eɗen jogii lamɗal. Alhaji Saadu Sow, o innata ɗon ko ɗum nottini vidéo ɗo, gasa ara ɗo holita ko docteur Mamadou Ilo on ɗo. Ok, Cheikh Ibrahima. Ko e wa jooni ɓe no ñaamude fewndo ɗo. Salamu aleykum, minen fewnaaki taw. Est-ce que onon ɗum no jogii waktu, onon yette sooɓe? Ɗum na fewndo o, fewndo aray, on naatay tun ɗanni non lumière on, pooɗon rideau ji ɗin niɓɓintin non. Naam, ɗo jannude men ko watton ko. Naam, o wi'u naam kadi. Ko ɓeyde. Ya Cheikh, na tan alaa toon? Alhamdulillah, ɗon e jam. Yettude Allah, boyi no way suuma en no yahude ɓeyngu nden, ɗon humpitaade nde? Jam tun, barakallah fi, jazakumullah khairan, ahsanallah ilaykum. Tafaddal. Yo Allah weltana en, yo Allah welta. En jogii landal? Ok, jooni, so jaaki landal kadi. Alhaji Cheikh Ibrahima Sori, haray seeɗa e lande arde ɗon. Naam. Lan faala fijinde ɗo audio, landi ɗen ka WhatsApp ɗo. Naam, mari ɗo lande ɗiɗi ko gasa. Oustaz Ibrahima Sori, haray ɓay ɓe docteur fillitoto lande ɗen, waɗe landal one landal at a time. Ok, inchallah. Jooni, inde o ɗo ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray miɗo salmina on, miɗo mari lande ɗiɗi seyneeje. Landal aranal ngal haray ko ɗum nanta ɗo ɓe wiya, goɗɗo no naata yiite, ɗum ɗa o ndandoy, o yalta. Kono goɗɗo naata aljanna, o yalta. Nde wonnoo noon Alqur'aana on feññinani en wonde baaba en Adama en e yumma men Hawwa ko aljanna ton ɓe wonnoo, haray ko anndugol ko honno ɗum non ɗiɗo, ɗin non piiji ɗiɗi waawata mooɓindire ɗo, si biyondira seeɗa. Ay kon. Naam, haray ɗum ɗo woni landal aranal ngal. Docteur en faaminike? E ko karamokooɓe ɓen wi'i kon, maa daliili ɗin ko wi'i kon, no holli wonde neɗɗo no naata yiite, o yalta ka yiite, o naadoyee ka aljanna. Kono mo naati ka aljanna, o yaltintaake ton, o naɓee nokku goo. Ko ɗum woni lanndal ngal. Jooni noon, e baaba men Adama e neene men Hawwa'u, ɓe yaltinaama ka aljanna, ɓe cippinaama ka leydi ga. Ko honno ɗum woniri? Ko honno hiɓɓindirten hakkunde ɗi konnguɗi ɗa, ngol konngol ɗa, wonde goɗɗo naatata aljanna, o yalta, o naɓe nokku goo, e ko qissa o, qissa baaba men Adama e neene men Hawwa, ko ɓe heɓi kon. Naam, taho no yeddondira, est-ce que neene men, e baaba men Adama e neene men Hawwa, ko ka aljanna mo naatoyten on, inchallahu, yawmal qiyama? Est-ce que koye on ɓe wonno? Ka ɓay aljanna, aljannatu, ko firti ko nokkuure marnde leɗɗe bus, nokkuure fotunde, jardin labaaɗo, no mari leɗɗe, no ɓunni, no mari ɗowdi, no mari dinɗe, no mari, no mari. Est-ce que koye jardin goo e jardinji ɗi Allah tagi, ko ton ɓe wonno? Ka ko ka aljanna mo naatoyten tigi, tigi, tigi on, si Allahu no muuyi, ko ton ɓe wonno. Ɗo taw no yeddondira moƴƴi. Wi'uɓe wonde wonaa e on aljanna ɓe wonno, ko ɗum ɗo woni dali maɓɓe, ɓe inni on aljanna ɗon mo naati ɗon o yaltata few. Rasul Allah wi, "Khalidina fiha abada." Ɓe wi, yani, wonaa e on ɗon ɓe wonno, ko aljanna wonɗo ka asama dow ɗo. Woɓɓe inni o ko aljanna to luutondira, ko wonde mo maayi haa o naatoy ka aljanna yawmal qiyama, haa na gaani ngaade, yawmal qiyama, ton si on tigi naati ton o yaltata hannde kadi. Kono ko wanno kon fewndo annabi Adama, hay si ko ton ɓe wonno, ɗum ɗon wona yawmal qiyama. Ɗum ɗon no waawi, no jogii ñaawoore mum feereere, no waawi hara on tumaati ko e koddori Allah, hari o ñaawaali wonde mo naati ton o yaltata, ko ɗum wasi o naadi ɓe ton, o yaltini ɓe kadi. Ko Allah ɓuri anndude, ko woni tun ko ɓuri himmude kon, ko pellet yawmal qiyama, si woni darngal ngal darike, ñaawaama hakkunde jiyaaɓe ɓen. Yahooɓe ka aljanna ɓen naadaama ka aljanna, yo Allah wattu en e maɓɓe. Ɓen ɗon yaltata few. Ɗum ɗon ko bee neɗɗo hoolo ɗum, o gomɗina ɗum, o hoɗɗo ɗum pellet. Fii Adama yaltinanooma ton, o naaditoyte. Ɗum ɗon ko huunde wonde goo ko istisna. Ɗum ɗon firtata, ɗum ɗon fira wonde mo naatoyi ton haray mo huli, wonde taw o yaltinoye ton. Ton mo naati ton, ko Allah wi ko khalidina fiha abadan, ko ɓe luttooɓe ton haa pooma. Ɗum ɗon hay si fii Adama naati no yalti, ɗum ɗon ko huunde wonde goo, ko ɗum ɗon woni ko mi faami mon kon, wa billahi tawfiq. Cheikh Ibrahima Sori, haɓɓe e lanndal ɗimmal ngal, Oustaz Abdallah, aray e lanndal mon ngal. Monsieur Diallo. Assalamu alaikum, docteur. Wa alaikum salam. Ahlan, Cheikh Abdallah. Hayyakumullah, Cheikh, no alaa toon? Kayfa halukum ya ustadna? Iɗon e jam? Ɗon no hayfi toon ɓeynguure men? Ko jam tuma, alhamdulillah. Jazakallah khairan. Welti ko moƴƴa yi'ugol on, Cheikh. Nawwarallahu. Allah yubarik fik wa nawwara min wajhika. Kayfa no wayi fayɓe men ɓe ngiɓe jam? Alhamdulillah, ɓe fof ɓe jam, Cheikh. Allah yahfazka wa yar'aka wa yahfazhum wa yar'ahum wa yubarika fihim. Tafaddal. Hayyakumullah, amin. Tawi Cheikh, woɓɓe ɗo no lanndi ɗo fii al khamr al muhallal. Ɓe jogii ɗo organisation ko waɗa ɓe halal wine. Halal wine, yani wine on ko beere, ma ko defirte kon, beere yiɗi kon no woodi defirteeɗi ga, ka restaurant ji. Jooni noon, ɓee ɗo organisation maɓɓe on wo ko ɗin beereeji ɓe ƴettata, ɓe waɗa tahlil, ɓe laɓɓintina, ɓe itta ko sulinta kon nder ton fuu. Ɓe, selon maɓɓe on, ɓe ni, won ko 100%. Ɓe jogii certificate jonnaaɗo Turquie, kono ko Amérique ɗo ɓe woni base maɓɓe on. Jooni noon, o organisation ɗo ɓe faala wallitagol sukaaɓe ɓen no ɗo wonɓe waɗde programme ji, e ko yowndiri fii, yani organisation maɓɓe, ɓe on ɗon organisation no faala sponsor-nagol ɓe, no faala okkorde ɓe mbuuɗi, kono e bi muqabil ko ɓe waɗa ɓe publicité. Jooni noon, ɓe lanndaade si tawii est-ce que ɓe no gasa, lanndal aral ngal no gasa gollidugol e ɓen ɗon. Ɗimmun ɗum kadi, est-ce que on khamru waɗa ɗon tahlil? Est-ce que on kadi no dagii? On jaaraama, no gelike ɗo haray lanndal ngal ɗo Ko beere, si nde reformaama, nde ittaama nde wongol beere, ko sulinta kon nde wattaama vinaigre, vinaigre. Kono hara ko goɗɗo waɗi, goɗɗo waɗi toon manière imma ɓeydugol toon produit ji goo, ma ɗuytugol produit ji goo, ma defugol nde, ma waɗugol nde toon ɗo e nooneeji haa tawa hannde kadi ko beere nden tigi tigi waɗaynoo kon bonnugol haqqille sulina, hara nde watta ɗum hannde kadi. Tayib. Si ɗum waɗaama noon jooni, ɗum ɗon huutoree ji goɗɗi goo, wano defirgol ma lamminirgol ma piiji goɗɗi goo. Jooni noon, organisation no woodi wonɓe e waɗde ɗum kamɓe. Ɓe ƴetta e beere nden, ɓe reforma nde, ɓe watta nde liquide mo tawata sulinta. Jooni, hiɓe faala, hiɓe jogi, ɓe heɓi mbuuɗi kamɓe on société ɗo. Ɓe faala wallitaade sukaaɓe jogiiɓe association, organisation, wallitooɗo fii l'islam, wallitooɗo fii social. Est-ce que si ɓe ɓeeɗa okkiiɓe mbuuɗi, oɗa société, wonɓe ƴettude beere, ɓe reforma nde, ɓe moƴƴintinna nde noone goo, tawa nde sulinta, ɓe yeeyita, ɓe heɓa mbuuɗi, tawa si ɗin mbuuɗi maɓɓe ɗen no dagii, si ɓe okkorii e goɗɗo, himo waawi jaɓude ɗum, mo waawi huutorde. Na ɗum woni lanndal ngal? Tayib. Naam, ya Cheikh. Karamokooɓe fiqhu ɓen, hiɓe wi'i, "Al-khamru idha takhallalat hallat. Wa in khullilat harumat." Ko e defte fiqhu ɗen ko noon ɓe addiri. Ɓe wi'i beere nden, si kayre e nder moƴƴingol ngol, kayre nde bonoyi, nde wonti vinaigre. E nder moƴƴingol ngol, imma nde tamoyke woni e hayre glace. Ma fati haa feƴƴiti. Almuhim waɗoyi ko tawata wontoyi vinaigre. E nder gollugol nde ngol, wonaa anniyee golluɗo on kanko ñeeñini haa itti nde beere watti nde vinaigre. Ɓen ɗon hara nde dagii. Si ko kayre bonani hoore mayre to wonti vinaigre. Ɓen si nde boni, nde bonani yette so ɓen hara nde moƴƴani en enen. Si nde moƴƴani ɓe enen nde bonani en. Ɓe wi'i kono non neɗɗo on etagol hara ko kanko watti nde vinaigre ka defte fiqhu, ɓe inni haray hinde harmi. Kono min ko ɗum ɗo, ɓurɓe ɗuɗɓe ɓen e fuqahaa ɓen ko non ɓe yaari. Wonde si ko neɗɗo on ñeeñini haa itti nde wonde beere watti nde vinaigre. E noone wo no gerdi, haray nde dagaaki, haa jooni nde heddi ko nde beere. Kono jooni beere nden ko honɗum harmini nde? Illatu tahrimil khamri al iskaru. Wal hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. In wujida al iskar, wujida at tahrim. In intafa al iskar, yalzamu minhu an yantafiya at tahrim. Wa alayhi hatta law khullilat bi tariqa, bi ta'ammud, bi amd, fa idha asbahat khallan, hallat. Li anna al illata zalat. Ko ɓuri sellude kon, min ko mi faami kon taho, en fof ɗaɓɓiten. Kono wonde si tawi nde iwti wonde beere few, nde wonti vinaigre, nde sulinta few, wonaa seeɗa mum, wonaa buy mum. Hay si tawi ko e mawad, honno, mawadji ko beere waɗirte kon, jooni wi'en ko, wi ko inab. Ma, mawadji goɗɗi goo, ko ɗum woni lasli mum on, kono imma ɓeydaama toon maddaaji goɗɗi goo, ma maddal muskira, tawi no fanɗi goɗɗum wattaama toon haa waɗi istihlak, tawi hannde kadi alaa athar muɗum. Haray min ko mi faami kon, ella on iwi, si ella on iwi, hukmu mum on kadi iway. Yo taw tun hara tabiti wonde ɓe bonniti ko sulinta kon few, ɓe itti ko sulinta kon few, hannde kadi lam ya'ud, yani yuskir. Si ɗum waɗi hara hino dagi. Jooni noon si tawi hino dagi, kon ko ɓe, on jooni on ɗon sa'il, on ɗon madda sa'ila, mo ɓe woni e gollitirde jooni ko konti no vinaigre gollitirte ni, ko lamminirte piiji maa, ko defirte piiji maa, ko watta haa teew yaawa ɓenndude, sifa wano ɗum. Ko mi faami kon haray madda on no dagii. Si tawii ko ko dagii ɓe yeeyi, ɓe yeeyiri no Lislaamu wiiri non e laayi mum, tawi riba alaa ton, e piiji harmuɗi alaa ton, haray naati saman on, haray no dagii, ka ɓe ñaama no dagii, ka ɓe okkitira. Ko woni rentagol ngol non? Al ahwat, al ihtiyat, ko neɗɗo tertagol sifa ɗum. Kala ko tawata ishkal ari e muɗum, jilɓaye ari e muɗum. Ene, Nela sallallahu alaihi wasallam maaki, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Haray ɓe accugol ɗon, ɓe ndaara ko tawata ɗo ɓe felliti. Haray ishkal alaa e jawdi ndin, shubhatu tahrimi alaa ton, ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe gollitira. Kono non tawa min kam, haa ka mi jooɗii ɗo, ko wonde haray si tawi beere nden nde wonti vinaigre, woni nde watta, woni nde wontan hoore mayre, haray nde ƴettata hannde kadi vinaigre on, khallu on ƴettata hukmu al-khamr. Wa billahi tawfiq. Shukran. On nani ɗo hara lanndal ngal, ko si tawi jooni goɗɗo woni wano ka fana, imo hoori. Ka fana, o ɗaano. O ɗaano fana feƴƴa, alansara feƴƴa, futuro feƴƴa, geeƴe feƴƴa. O finoya tawa subaka kadi wurin juulanooma. Jooni non o huntaaki, o sullaaki, weeti. Haray yo kontingo hoora, no waɗɗii mo kontingol hoora, kaa ko honno o watta? Sabu nden anndi taho, neɗɗo ɗaaniiɗo, karambol winndowol bakkaatungol ngol ɗon no townitaa. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki hadis wonɗo ka Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, e ka Al-Mustadrak lil Hakim, himo selli ken, no Cheikh Albani maaki non, ko adii mo taw, e Imamu Nawawi, e Ibn Abdul Barr, ɓe fof ɓe sellini hadis on, no maaki, "Rufi al-qalamu an thalathatin, ani naimi hatta yastayqiza, wa anil majnuni hatta yafiqa, wa anil ghulami hatta yahtalima." Aw kama warada. Karambol ngol no townitana yimɓe tato. Ɗaaniiɗo haa tuma o fini. E nder kala ko o waɗi e nder ɗoyngol ngol, o nanngitirtaake. Feetuɗo, kala ko o waɗi fewndo ka o feeti ɗon, bone ko o ɗuuɗi wo, ko o ɗuuɗi, o nanngitirtaake mo. Paykun, ɗo e kun helli feede, ɗon kadi kun winndantaake bakkaatu. Ka haqqeeji Allah, heddo haqqeeji yimɓe ɓen. Laamu maaki, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike e julde, haa wagtu mayre on feƴƴii fes, fewndo ka o maƴi ɗon, ka o fini ɗon, yo juulu nde fewndo ɗon. Nokku o wi, "Wa laysa lahu illa dhalik." Nokku o wi, "Wa laysa laha kaffara illa dhalik." Jooni oo ɗoo, ko honɗun o watta? Ka o maƴi ɗon, yo o salligo kisan, o juula fana on, e alansara on, e futuro on, e geeƴe ɗen, e subaka on. So o gayni juulugol ɗi wagtuuji ɗo, o mara bakkaatu goy ko ɗi leeti kon. O mara bakkaatu. Ko si o fini ɗo non o haami, o inni, "Awa haa mi yaha ɗa, mi yaha mi gosoyo, mi yaha tawa mi fowto, mi yaha ka golle am, mi waɗa ɗum ɗo," ko ɗon ara jogi bakkaatu. Heddi ñallal ngal, si himo waawi hoorugol ngal hara o tampaali, yo hooru. Si tawi non tampinay mo hoorugol ngol haa o tawi o tenata fes, o townata, himo newnana taƴugol. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawanki ko ki mara feere. Si tawi tun ɗum tampinay mo, ɓay woni konti wisal. Woni wisal, kono ko na wisalu anniyaaɗo. Nani tokkindirgol balɗe ɗiɗi hoora ɗe. Hara taƴaali e nder jemma wonɗo hakkunde majje on, ko ɗum wiyetee wisal. No anndaa ɗum ɗon, si ko ɗum on tigi anniyi, haray ɗum ɗon no haɗa. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no haɗi en tokkindirgol balɗe ɗiɗi hoora ɗe, hara ɗe taƴaali e nder jemma lombiiɗo on hakkunde majje. Kono ɗo, wonaa ɗum o anniyino. Si tawi o waawata, o tenata, yo taƴu. Ella alaa e muɗum on, to maata ngal ñallal ɗon o yoɓoya ngal. Te wonno nawnuɗo, no newnanaa yo taƴu. Sonnaajo sowiiɗo, o tenidata reedu ndun e korka kan, no newna yo taƴu. Ko non muyninoowo, ko non sertaajo, wa ila akhiri, oɗo kadi no jogii nganto timmungo ko newnantamo yo taƴu ɗon, wa billahi tawfiq. Woɓɓe no lanndii ɓe si hawrindiri yeeyu ɓe gatti, yeeyu ɗon, e tawata ɗaji, haray ɗum no tagi. Tawata na defeteeri, mi faamaali. Misal, on ɓe mum. Woni furuuji ɗin, maana ko waawate mareede, no waawi ñaameede ɗon e ɗon, no waawi mareede haa kiikiiɗe. Naam, ɓee ɗo haray ko lanndi ko yeeyugol ñaameteeji ɗi tawata no waawi maraade haa kiikiiɗe, no waawi ñaamaade ɗon e ɗon. Masalan, wano pomme, wano leemunne, wano mango, wano banana, wano bired. Ɗum ɗo fof, si tawi on tigi no waawi ƴettude ɗon, huutora ɗon e ɗon, waawi kadi marde haa kiikiiɗe. Haray, est-ce que no dagi yeeyugol ɗum julɓe maa ko wonaa julɓe? Ñaameteeɗo ɗon e ɗon, taw o marataa ko few. Oɗo dagaaki yeeyugol ma ñalorma suumaye, yeeya ɗum mo suumaye waɗɗi salii hoorude. Tawa shartiiji ɗin fof no timmi e makko, ko julɗo, ko hellifaaɗo, ko selluɗo, ko wonɗo ka muuɗum. Nganto wo alaa, kono o wi'a kanko hoorata. Oɗo ñaameteeɗo ɗon e ɗon, wano kafe. Si waɗaama, préparaama, waɗaama e ɓira on, waɗaama Nescafé on, waɗaama ndiyam wulɗam. Ɗum ɗon no anndaa ko ɗon e ɗon, ɗum na waɗugol ɗum ɗon, prépare ɗum ɗon, miina mi marere ɗo haa kiikiiɗe. Biredi wangal waɗaama beurre, waɗaama mayonnaise, waɗaama corned beef, waɗaama ɗum ɗo e ɗum ɗo fof moƴƴinaama, moƴƴi, raapaama. Aha, hamburger nden moƴƴinaama, moƴƴinaama, waɗaama, raapaama, innaama, ihi. Ɗum no anndaa ɗon no haa ko mare haa kiikiiɗe. Si ko ɗum ɗo, dagaaki ka on tigi yeeya oo ɗo. Si tawi noon ko mo korka waɗɗaaki, jogiiɗo nganto, imma ko julɗo marɗo nganto, maa ko mo korka waɗɗaaki, ɓayna o julɗo. Hara no dagi yeeyugol. Julɓe jogiiɓe nganto ɓen, wano paykoy koy, ko hellifaaka koy, sonnaaɓe wonduɓe ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, nawnuɓe ɓen, seteeɓe ɓen, nayeeɓe ronkutuɓe ɓen, ɓe tawata ɓe nayewu ngun e hoorugol yaadata hannde kadi. Ɓee ɗoo no non na taƴugol. Si ko ɓee ɗoo ɗa waawi yeeyugol ɓee ɗoo. Jooni no ñaameteeji ɗi tawata ɗiɗa gastooɗi maraade. Si en ndaari fayda ka butikaaji, ka butikaaji ñaameteeji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin ton, wano ɓira, wano jus, wano ɗum ɗon fof ko no maroo, no ñaamoo ɗon e ɗon. Si en wi'i ɗum ɗon sellataa ka on tigi yeeya ɗum e lewru suumayee, bee anndaa taho oo ɗoo, est-ce que himo hoori ko jooni o ñaamata maanaa jooni, haray haraju no woni e mum, ɓitteende no woodi e mum. Ko ɗum waɗi no dagi ka yeeya ɗum on tigi, si o yahi o ñaamoyi, ɗum ko kanko anndi ton. Ɓay ka lasli no waawi maraade haa kiikiiɗe. Wano ɓira e golol, ɓe pootiyoy koy, Gloria, on tigi no waawi ɗumanna tun, o uddita ɗon o yara. Jus on kadi ko wano non. Donc, e leemunne on kadi ko wano non, mango on e banana on e pomme on, ɗum ɗo fof no waawi maraade. Woɓɓe sooday, ɓe ɗaɓɓe mara haa hara ko ɗum ɓe huntorta, haa ko ɗum ɓe sulloroyta. Woɓɓe kadi sooda ɗum yaasi, hewta ka suudu tun, ƴetta so ɓe on baba fangal, ɓe ɗaɓɓa laɓu, ɓe yara. Ɓay non a anndaa ko wonti yeeso ton. A lanndaaka wi'ugol ene, a riga taw modibbo. Si mi yeeyii ma ɗum ɗo, ene ko jooni, ya hoori taho. Ko jooni ɗum anndataa ɗum, kaa ko ya maro huntoroya. Anan on ti lanndaaka ɗum de. Haray, min ko ɗum woni ko mi anndi kon, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Jam tun, Ustaz Ahmad. Jam tun, Seydi Bari, na alaa e maaɗa? Tayyib, tayyib. Ahlan. Na? E si tawi en tabintini wonde haray no dagi, ko dagi kon fof no waawi waɗeede publicité. Ko harmi kon fof noon dagaaka goɗɗo publicité no goɗɗo, ɓay ko wi'a, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Si en tabintini wonde naa ko harmi, haray ella alaa waɗangol ɓe publicité. Ko ɗon haray ko ɗon yiggeten moƴƴi, ɓeyde ndartude. Masala mi ɓeyda mo ndaarude seeɗa, en fof ndarten mo. Ko on ɗum karamokooɓe ɓen wi'i e mum. Kono noon min ka haqqille an tawa fewndo ɗo ko ɗum noon woni ko mi faami kon tawa. Naam. Wa aleykum salam. Fayda no yaadi e lanndal ngal, haa keedi seeɗa ko ɓeydi o ko kañum kadi kono ko tawi ko wonde ga ɗuɗɗo ƴettiri waɗata ñaamete ma ɗum. Déjà woɓɓe ko toɓɓe hara ɓe ɓe ɗon ɓe anndi ɓurɓe ɓe ɓe ƴettata ɓen ko yimɓe tawooɓe nokku ɓe yahata ɗon ko nokkuuji ko naata ɓe ñaamoyta ton kon ko koddira e ɓe jemma. Woɓɓe laddi ɗon soodi kon waɗoo ƴettiri ɗon naɓana ñaameteeji ɓe tawooɓe ko yimɓe ɓe ko ñalorma may ma ɗum ñaameteeji hara wonaa tagi ko ɓe adda ɓe jonna ɓe ñaameteeji ɓe naɓu ƴettira naɓana yimɓe ko o est-ce que ɗum noon kadi kadi wawa waɗe ko. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Si tawi delivrugol ngol, si tawi woni ko on tigi no anndi ko julɗo mo korka waɗɗi, saliiɗo hoorude, ko on ɗon o woni e naɓande, haray dagaaki ka o delivra, o naɓa ɗum ɗon, haray ɗum ɗon dagataako. Si tawi ko mo wonaa julɗo, ɗaɓan en wiyata jooni, en wiyata mo naataali ka Lislaam, hay ferɓe ɓe wonde ko yo ɓe hooru. Laysu mukhatabina bi furu'i sharia, ala qawli ba'd al usuliyina, fi kala wano Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, kanko imo wi haray ko mukallafun, mukhatabun. Kono ma fi faida an yukhatabu bima idha fa'alu la yuqbalu minhum. Wonaa ɓe lanndaaka, ɓe yamiraaka waɗugol e calɗi ɗin ka sharia. Ko ɓe yamirata ko naatugol ka Lislaam. Wa alayhi, haray si ko naɓangol ɓen ɗon ñaameteeji, ñalorma suumayee, no sella ka julɗo waɗa ɗum. Yon ñaameteeji noon harmanɗi en ɗin enen julɓe ɓen. Kono kamɓe ɗi harmanaaɓe, ma diina maɓɓe kan harmina. Yaani no sella servugol ɗin, tawan beere on tawaaka few. Beere kan no harmi rondagol ngol, no harmi moƴƴingol, no harmi yeeyugol, no harmi soodugol, no harmi yarnugol, no harmi e kala ko yowondiri e muɗum. Kono jooni wi'en wano teewu kose, e misal. Ma tebbeeli harmuɗi ɗin ɓay ara ko wariraa ni, e misal. Yalli aray ɗum ɗo no sella ƴettugol ɗin ñaameteeji ɗon, ɓe moƴƴini, ɓe ambali, ɓe ni naɓan Mista Kaari, Missis Kaari, nokku Kaari. No sella ka ƴetta naɓanaa mo. Taban jooni enen julɓe ɓen en woni foolaaɓe. Nahnu maghlubun ala amrina. Sinaa ɗum ka lasli, julɗo duwaaka kurkanaade keefeero haa ton, kono alaa ko wawɗen. Yalli haray no dagii, e min ko mi yii kon haray harma. Woni dagaaki naɓangol ɗum julɗo, servugol mo kose, teewu kose. Ma serfugol mo ko maayiri ni, ko jiibi, mayta. Non dagaaki. Ko waɗi no harmi e makko. Amma ɓeeɗa, aslan diina maɓɓe kam ɓe harmina. Haray mi yi'a wonde haray hino harmi. No dagi ka julɗo golla ɗum. Ihtiyat on, on ti ɗaɓɓugol golle goɗɗe goo hara na ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Mi faamaali, no woodi ton ko mi faamaali. Ya waawi mi ɓeydande laɓɓinangol ngal anndal ngal? Naam, si tawii mi faami ɗo ko mi faandi ɗo, haray ko ɓeynguure. Ko noon, senndugol ɗum ɗin maɓɓe, fayɓe no ton ɓe tawata ɓe hellifaaki. Maa woɓɓe no ton ɓe tawata ɓe maraama. Ɗum noon marɓe ɓen moyen, faalaa ɓe maraaɓe moyen fayɓe, ko ƴetti ɗum ɗin marɓe ɓen moyen, tippita. Woni geɓal, geɓal. Naam, jooni mi sikka ko ndondi wonaa gorko on woni e senndirde noon jawdi mum ndin taw. Ko yani ko gorko on maayi, ronoteeɗo on maayi, jooni ko ronooɓe ɓen woni faalaa muññondirande. Naam, naam, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, hikka hari ɓe ƴetta toon, kono ko wayno ko haray ko yaani ko baaba o ɓeddalta o dar o nodda mawnuɓe mo ena jooɗi ɓayɗo ɗo mo fof mawɗo no kayno hoore mum faala ɗoɗe waɗana on waɗa ɓiɗɗanɓe soggo. Ɓiɗɗo kala ɓiɗɗaɓe maɓɓe naɓe ɗo ɓe faamo yani ko ɓen ko baaba ɗum. Aha, min kadi fayda ko noon beru ko mi faami kon, ko noon mi faamiri. Jooni, almuhimmu e jaaboɗen daaɗɗen ɗiɗi noon. Jooni, si tawii ko ronooɓe ɓen, ko kamɓe hellifaaɓe ɓen, ɓe haldii, ɓe fottii jooni e biyenji ɗin, piiji accaaɗi ɗin, keyeeji accaaɗi ɗin, yo ɓe muññano toso koy koy. Ɗum na no dagi. Ko haqqe, tanaazul anil haqq li salihil ghayr, haza jaizun shar'an, bal mandubun ilayhi. Haray no rerɗina, ya cippito e haqqe maaɗa, cippitanɗa goɗɗo. Ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala manti taakaɓe Madina, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kanat bihim khasasa." Hiɓe ɓurna woɓɓe goo e hoore maɓɓe, hay si ko kamɓe jeyi hertori. Ɗum ɗum hara ella alaa, ko pay koy koy woni kañum, ɓe waawata muññanaade goɗɗo, puisque kamɓe mara irada, ɓe mara niyya, yani, kamɓe on ɓe waawata muññaade, kono ɓe waawa muññaneede kamɓe. Amma si tawi ko gorko on taw ado o mayde, mo faala favorisugol pay koy koy, ɗo iɗen anndi Bashir, radiyallahu anhu, ben Nu'man. Warno kan laaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faala ma waɗde seede wonde Nu'man oo ɗo paykun an, mi okkii mo jardin an kaariijo. Mi faala ma waɗde an seede." Laaɗo maaki, "Alaysa laka waladun illa hu?" Qala, "La, bal li indi awlad." Qala, "Hal ja'alta lahum La ja'alta lahum kullahum mithla hadha? Qala la. Qala ashhid ala hadha ghayri. Riwaya goo wi, la tushhiduni ala jawrin. Oɗo Bashir ɓay wari o wi, Nelaaɗo, min faala mo wadde seede wonde jardin an kaari je mi okki o ɓiɗɗo an ɗo Nu'man. Na ɗa anndi mo ene, a mara ɓiɓɓe goo sina o? O inni o, oɗa mari ɓiɓɓe goo dey. O wi ɓe fof ɓe heɓi sifa ɗum? O inni o, owoye. O inni ɗum ɗo, seedin ɗum ɗo goɗɗo goo warana min. Nokku o wi wota seedinan ɗe tooñe ɗo. Mana ko tooñe, ɓurdingol ɓiɓɓe muɗum ko tooñe. Lamaki ittaqullaha wa adilu bayna awladikum. Hule Allah, fonnon hakkunde ɓiɓɓe mon ɓen. Kono si tawi ɓiɓɓe ɓen fof ko ɓe hellifaaɓe, wonaa ɓe toreede ɓen, o torike on ni, jooni mi faala o teeren ɗo, jooni mi faala muñño ɗon, mi yaafo ɗon, mi okka o ɗo kumpay kun an ɗo, mbobo un ɗo kun alaa situation. Gasa kun ɗo nde no njandoya, wiya ko fii ƴamugol hara mi maayi. Si ɓe fof ɓe jaɓi, hara no dagi. Ɓay si ko wasiyagol, si on tigi wasiyanike ronoowo. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, fala wasiyata li warith. Kono no fottana hakkunde karamokooɓe ɓen, si on tigi wasiyanike ronoowo, ronooɓe ɓen fof jaɓoyi, ɓe wi menen ko baaba amen waɗi kon ko goonga, naa ko haanuno ɓay mo mari geɓal, kono ɓe wasiyanike men hoore ɗum, men jaɓi, si ɓe fof ɓe jaɓi, hara no sella. Donc haray ɗo, si ɓe fof ɓe jaɓi, tawa naa dowlugol ɓe, haray ella alaa, no jaɓo ko haqqe maɓɓe ɓe cippitani miñiraaɓe maɓɓe ɓen, ella alaa mo. Kono si ɓe jaɓaali, haray mawɗo on so waɗi ɗum, haray ko tooñe de. So ɓurdini, o waɗani woɓɓe, o acci woɓɓe, haray ɗum ko tooñe. Wa billahi tawfiq. Docteur, alaa toon de hito maa ngon. Ɓeydu seeɗa, ɓeydu volume on. Jooni sonnaajo on, o yi'i toɓɓere ƴiiƴan e nder ñallal ngal, artaali hannde kadi sinaa ɗum ɗum. Ɗa leera ñallal ngal bonii, kaa ngal bonaali. Ko ɗum? Ok. Si tawii ko fewndu ka o woowi yiide ƴiiƴan ɗon, ko e dumunne makko ka o woowi yiide farilla makko on ɗon, tawi nden toɓɓere arnde no nandi e farilla kadi, nandi e ƴiiƴan fiilayeeru, ka mbaadi mum, ka luuɓugol muɗum. Ɗo Imam Malik kanko o wi'i toɓɓere wootere pet kontete ko fiilayeeru ka dewe. Ko woni kontetaake ko fiilayeeru ka edda. Ɗon si arii toɓɓere wootere pet e nder ñallal ngal, haray ngal ñallal ɗon boni ka Imam Malik. Jooni non, Imaamu Shafii e Imaamu Ahmadu, kamɓe ɓe inni ko ɓuri fanɗude ko sonnaajo yi'ata ƴiiƴan ɗan konte fiilayeeru ko si ɗan woni jemma e ñalorma, 24 heures. Si ko gaanin ɗum kontetaake fiilayeeru, haray ko kontete ko ƴiiƴan ñaw. Bonnata korka. Hay so yii ɓorde bimbi haa e fana taƴi, artaali hannde kadi, fes. Haray ɗum no bonnaali, ngal ñallal ɗon haray so hoorno ngal, haray ngal selli ka Imam Shafii e Imam Ahmad. Itti e sikke Abu Hanifa, kanko wi ko balɗe tati. Kanko ko ɓuri fanɗude kon ko sonnaajo fiilotoo, konte wonde ɗan ɗo ko ƴiiƴan fiilayeeru, ko si ɗan duumike e makko balɗe tati. Kono ko ɓuri sellude ɗon kon, ko konngol Imam Maliki ngol. Si wonii tun ɗan ari, fewndo ka ɗan woowi arde ɗon, tawi ko sifa woowɗan arde ɗan kadi ari, ko fanɗi woo, ko fanɗi ɗan ɗon kontete ko fiilayeeru, haray ɗan si ardi ñalorma ɗan bonnay ñallal ngal ɗon, haray no waɗɗii mo si ɗan taƴi kadi no waɗɗii mo lootagol longal. Wa billahi tawfiq. Amma si tawii ɗan na fewndo ka ɗan woowi arde ɗon ɗan ardi, ɗen toɓɓe cinte ari, ma ɗan ari fewndo ɗon kono nanda e ƴiiƴan fiilayeeru few, ɗum ɗon bonnata haray ñallal ngal, waɗɗinta mo lootagol longal, bonnata ñallal ngal, mo waawi kontinde o hoora. Wa billahi tawfiq. Haray, No fewndo ɓe jogike tamaro nden ka junngo taway. Ndaare si ko ndiyan ɗon hibbude ɗo, ɗum non ɓe to ɓe ɗanni forage o. Jazakumullah khairan, ko min weltani on ko tawata on suɓike lan e hannde ɗo fii en hiirudu ɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah taw hara konguɗi ɗi yewtuɗen ɗo ɗin, hara hiɗi hawrondiri e ko yiɗi o yarli kon, hara kadi ko sabu makko yewtirɗen ɗi. Haray miɗo weltani on, miɗo jarni on moƴƴi. En weltanike, en jarni kala jamaaɓe Allahu newni e tawtugol en ɗo, e heɗagol maakuuji ɗin ɗo. Karamokooɓe ɓen ton, onon karamokooɓe ɓen ton fof, hiɗon jarna, hiɗon weltana golleeji mon ɗi wonɗon e waɗande en ton, waɗana lislaam on, waɗana musidal ngal, e jokkereeji en ɗan ko wonɗon e waɗde ton, e ko tambiti ɗon alhaaliiji men ɗin kon fof e cenɗe ɗen fof. Haray fof meɗen humpiti, meɗen anndi, meɗen weltano, meɗen jarni on. Haray en tori Allahu subhanahu wa ta'ala, tawnɗo en fuɗɗoode ndu lewru ɗo, yo tawnu en kadi timmoode mayru, yo arsuku en dewe ɗe o yiɗi, o yarli, o jaɓi e nder ndu lewru ɗo, e ɓaawo kadi lewru ndun feƴƴugol fof. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu moƴƴin alhaaliiji men ɗin, yo Allahu dandu en bone ayɓe ɓen, yo Allahu arsuku en fewjugol e ndi leydi men ɗo, ka mi woni wowlude ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala wonɗo e sakkaade ɗum, yo Allah jonnu mo goɗɗum ko hilno, haa o hoddirana en fewjugol e ndi leydi ɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en ɓantooɓe diina kan, Allah waɗu en jokkooɓe enɗan, yo Allah waɗu en saabiije moƴƴereeji ɗin, hara en sottay ka moƴƴereeji ɗin woni ɗon, en sokay ka boneeji ɗin woni ɗon. Allah waɗu en feewɓe, waɗa en nunɗuɓe, waɗa en moƴƴuɓe. Allah pooɗu balɗe men ɗen wonde e diina jaɓaaka, o arsiki en kadi battane moƴƴo. Yo Allah yaafana en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Yo Allah fewnan en geɗal men ɓen, waɗa ɓe lontooɓe ɓurɓe moƴƴude. Yo Allah fewnan en e sonnaaɓe men ɓen. Allah waɗu ɓe hersooɓe, hulooɓe Allah, wonduɓe e mokobayaagal e teddungal e reenaare. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu moƴƴin alhaaliiji men ɗin fow. Ka lo'irɗen ton, yo Allah okkor en doole. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wonu ballo meɗen, taw o wallu ayɓe men ɓen e hoore meɗen. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل القرآن العظيم قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم تقبل منا الصيام والقيام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.